Assalamu aleykum. Aleykum salam. Kay jam? Alhamdulillah. Jam, jam, ɗum ni. Iyo, no monsieur Diallo. Mi juula ka. Anam fil. Anam fil. Anam fil. Ko laaɓa, laaɓa. Ina di laaɓal ka. Min on. Mo waɗi juulugol mo. Waɗi goy lan fanno yewtu fii ɗum, monsieur Diallo. Mo waɗi juulugol tin. On fanno yewtu fii ɗum moƴƴa no mi remarque on, mi immoto ɗo subaka. Mi findina on, tawata ko on pottu suddaare wallo. Mi nodda on haa mi ronka, ɗum ɗon labaaka few. Labaaka. Si mi yiraali on laawol fewngol, ko honto min mi yarata? Ɗum weltike ɓana, weltike. Ay. Man, parce que ɗum yalli, mi change woni. On mi change woni. Goɗɗo ko boni wo ko boni. Yo juul. Non, ɗum ɗo mi tawi e julde nde ɓana. No moƴƴa. Andi ko son yo tigi toon. Ɗum ko ngol, ɗum ni, à chaque fois kadi aɗa wottiri yaade feere seeɗa. Ko ɗum son jooɗtigi toon quoi. Ɗum ɗon noon ko ma selo. Few, few, few. Ɗum monsieur Bili. Few, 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 few noon. Ha, alhamdulillah. Few. Ɗo ɓanam feno ɗo mi waɗi confiance, ɓuri felugo ke confiance ma jano. Parce que si goɗɗo no inde ɓeyngu ma ko yaasi no feewi, an a yiyana hoore ma yitere ma nde. Hara o laɓani lan pos. E yayan ko handi lan kon ɓe ɗaynan lan. Ɗo lan torima ya wakkilo kadi, ya wakkilo, ɓeyda wakkilarde wakkiloɗa. Muñoɗa, joɗɗa ka dewgal ma. Salla jaɓi, no gasa na wadde sabu ma mi sanza. Si mi sanzi, ɓiɓɓe ɓe ɓoyta ɓe. Ɓen non gas obligatoirement maɓɓe fewa. Nda yimɓe ɓiɓɓe ɓe mi acci ɗo. Espagne. Hannde mi annda si position maɓɓe. Sabu maɓɓe non kadi, aɗa ɓere non, lajjine ga kamɓe, surtout Fouta, kamɓe ɓe jannga Qur'ana duɗal. Ɓe annda naamuuji men. Annda naamuuji men ɗin. Ayi. Kono no satti, no satti moƴƴa non. Mais moɗa yette ɗen fof, moɗa feere nden fof no ɓe yari ya. Ella, alaa monsieur Bili. Tawi si ko ɗo, son faala on adday ɓe, mi jogitorto ɓe, wa ɓiɓɓe an reedu, min ella alaa. Ɗo no yaaji, hey, ɗum ɗo fof ko chambre ji. O, ɓuro sadaka ɓe woni. Faala ka ya wondude e goɗɗo, mais ɓe ɗa si ɓe ari jooni, mi ƴetta ɓe, mi naɓa ɓe ka men. Awa, ella. Faami, ko ɗum ɗon ɓurani on? Non, si mi naɓi ɓe toon jooni, ɓe waɗi toon e Italie, nani, ma 2 ans, ɓe arti wona takko ma ɗo, ɗo. E bonneji moƴƴa noon, mi alantama. Allah, surtout Allah. Gokku ngon ɗon, oya, pay kunku, mo ñaama e sukkula, mo randu moƴƴu. Mais ko ɗayre, ko ɗayre, ko ɗayre, monsieur. Ko ɗayre. C'est ça. Haray jooni, jogo ko mi haalani on, kon fii julde nde. Na, na, no, oti, oti, to oti, gan ɗum oti, ɗon, oti. Ha yon néglige ani. Na, ella, kadi, Madame Diallo, mo waɗa e ko falɗa ko. Awa, ella. Nani? Mi weltike fota, monsieur Bili. Jooni la mari programme ɗo yawgol ka saare ɗo. Awa. Ngam ɗo e gonɗo yiide ɓe gorejo am. Mo arti tan kay mi heɓa le fuy. Omo mi alano ma fii. Ah, oya gorejo mon danejo. Danejo. On no laba. Ay, no portojo. Andi kankadi ko Angleterre o basi ɗo, mais, o jaɓani jombugol an, jotti soñji mo amo ronki jombo jaɓani. Mo duwa jombude, mo duwa. Jaɓani, jaɓani few. Ay, mo renti gore makko jombu. Accu ɗon jombugol. Ɗo warta ɗo, ɗo no kañiri ɗo. Watta. Jona yaade toon. Awa, awa, ella, ala. Kikiɗe defa, maafe nama. Awa. J'aime ça. Hannde ko Fuuta arti e mum. Maafe nama, voilà. Awa, ella, ala, monsieur Bile. Andi nani? Awa, o waɗay dey. Ah, merci beaucoup. A wara on ni ɓoyaali. Ah. Monsieur Bili. Non, o wara e lan. Ah. Ko lekki wona, hannde ko maafe nama. Mira. Mira. Ça va? Ça va. Mi annditaani. Kombo. Mira, ɓe yeggitii lan ɓe. Rabi. Rabi, ko anni? Ari ga, ari, ari. Ari ka ɗoydi ka. Rabi, ko a waylini? Mais attends. Ko honɗum waɗi? Rabi, pourquoi tu es comme ça? Ndaari no wawɗa hay jooni, ko noon yalani? Ah, femme, an jooni ɓe mbi min wona goto. Kono ɗo mari, min noon ɓay ça ne va pas, ay mi yaltin. Rabi, hombo mari? hombo mari min? A heggitee lan. Hiɗa anndi koye ngootum hade. Min on ɗa fucciti de billahi bana mi fini. A labitaani billahi. Mais an non ndaari no wawɗaaraade. Abi ko min jokkuɗaa? Na an e biro ma wondi? To biro ma? Mbiyanno ko feewi. Jooni ko ya, ka yeeyo o koya. Yo jooni non yiɗe gol fiyo mi heɓu mbuuɗi. Rabi ndaari no wawɗaa, ndaari. Ndaari yeeso ma hiɗa jinda e naange. Rabi tu min pasa fiyon ɗum. Ande aduna ko no yiɗa o ko noon nangi. An ko no yirɗa aduna ma, an faala waɗirgol ni aduna ma. Parce que hannde, na an to woni, na an to mari ɗi so, ɗuma on o ɗuma ɗo situation ji ɗo. Ndaari no fotirɗa Rabi, a jiwo. A jiwo. Hiɗa dari, hiɗa foti, hiɗa labayi, ko no manque ma. He, ko fiyo no an natanɗa e ɗum ɗo, yeeyugol e naange. An annda valeur ma on. Tawi mi waɗi ɗum ɗo. A wana solution ni. Min miɗo mari ko ɓuri ɗum si a jaɓi. Ay lan kay. Ay no mi wayi. Ay téléphone ji an ɗin. Min nini si wona iPhone ma ɗum jonno wona 5 millions, 10 millions min e wondata. Min taw programme ji an ɗin fof ko min e business e diaspora ɓe. Est-ce que ɗa famude? Si a jaɓi, min na mi marɗo. Programme ji an ɗin fof ko min e diaspora ɓe. Si wona 5 millions, 10 millions min e wondata. Si a jaɓi, seluɗan gurdan ɗo, yiɗa ñiddi ɗo, ta wacca hakke, mais tu me dégoûtes tellement que tu es sale. Ndaari koyɗe ma, Rabi. Rabi, faut changer ta vie. Essaye de te voir toi-même. Daro e tintorgal. Hi? Vas-y, tu te regardes bien dans une miroir. Dara si tawi ko anni. Hiɗa wawi changugol fota ɓuri ni. Hentoɗa jalba ɓuri langa min dari ɗon ɗo yeeso ma. Mais ko si a jaɓi. Fof no e juuɗe ma. Min ngayi la marani hoore an appartement ngam. La mari deux voitures. Kala ko mi faala, miɗo mari. Miɗo, kala mi hewta, hiɗa anndi goy ɓaynani accero lala, nda anndi kay na mawɓe am mari goɗɗum. Mais min, aduna no mi yiɗi wo ko non mi jokkita. Min mi haajaka, min famille e famille pititi patata, min mi sokka juuɗe e ɗum. Miɗo ƴetti ɗum fof yaaɓi kadi e koyɗe am feƴƴi. Est-ce que ɗa faamu? Mais en tant que ɗa ƴetti souci famille waɗi e hoore ma, ko maɓɓe ko souci ji maɓɓe ɗin pensata, acca ɗon hoore ma, tu oublies toi-même. Mais avant tout, faudra penser à toi-même, hoore ma, parce que si tu l'as pas fait, personne ne le fera à ta place. Change jikku ma, min si a jaɓi, noddam. Est-ce que ɗa faamu? Ala téléphone ka? Min mi ala téléphone. A heɓata téléphone, a yeeyo wo koya, honto ittata téléphone? Ay ley ɗo, naagoy ɗo, ko ɗo mi bariru hondu kadi non. Allo? Ko honno mi décrochirta ma? Ko honno faalla? Honto 5 millions ko mi landi ma kon fii mum? A sikkude min miɗo waawa ɓen? A addi. Awa, merci. Haɗa mi yiya. Ayi. Ay 5 millions no ko yeeso ma ka. Worɓe ɓen ko bareeji. En tant que a ukkondiraali e maɓɓe, a yoni yokku ɓe anndata ka on. Hari miɗo wanno defulagol seeɗa, parce que ɗo bareeru wanno yiɗɗi noon ala wanno ƴettugol ɗo henken woy ɗiɗo, mais ko ɗo mi woni. Ko o, si a naatiri ka couloir ɗo, a yaari han ka telen ka mosquée woni, ɗa cippora nde ɗon seeɗa, deuxième, troisième, ko nder ɗon woni. A faami? Jooni ko honde tuma? Jooni janngo mi yahay. Loro mbo mi alata mi jottaako. Jooni ko e haalan ko leyɗo mboɗa e wonɗa ko suudu. Jooni yaw bimbi on, parce que si 19 heures yoni min are weeti. Taw sala. A waawi yaade gibande ma 10 heures. Han 18 heures are lam to. Ok, jooni problème. Merci. Konko. Bonata. Bonata. Kira ɗaani. Nodda lan haa gayna nanga e waalagol ɗa. Fanny. Ko min ni. Attends. Tu me prends pour un fou ou ka ko adede mo yaale l'école a hani? Fiyon. Elamine, je suis un homme de parole. Est-ce que a faami? Kono ngalduɗen, si a dombama, a trahata lan, vrai ou faux? Vrai ou faux? Vrai. Inda kala ko mi faala wanne lan ka. Actuellement, les gars, non, ndaaro mi wara mara boliri. Na ɗum ngalduɗen kadi quoi. Sa dombama wayi, tu vas accomplir tout et tout et tout et tout. Rien ne va changer, vrai ou faux? Par fini, qu'est-ce que tu as fait? Bonata. Réponds à la question. Par fini, qu'est-ce que tu as fait? Rien. Bon, mais pourquoi? Ande ɗo ananta. Pourquoi? An tigi ɗa andi ɗum won, ɗum wata wonde gootum. Goɗɗo jombaɗo e mo jombaaka ɗum na gootum. Lan mari golle buy ka suudu. Ni ni ko mi defuɗo siyari, mi anda e honno mi defiri. Appel ma on ko nodduɗa lan ko e sonju golle. Si mi yehi mi sikkuno na yaasa on kana. Nda mari problème trop hakkunde ñalle. Le mariage. Anda honno mi yaltiri ka suudu mi yani. Le mariage, c'est très beau. Mais ta anduno ka feggiɗa ɗon, anta ko yanɗa ɗon. Yeddita ko fegguɗa ɗon few. Ko mi accepte a jombi. Mais kono wonno condition jani. C'est à toi que je m'adresse. Kono no condition jani. Nda ara mi selali. Vrai ou faux? Vrai, est-ce que no mi selima? Le pourquoi tu l'as fait? Dis-moi juste le pourquoi. Est-ce que no mi selima? A selima parce que je disais, allez, avant, simple message. Trouve-moi à la maison. Tu es déjà là. Mais maintenant là, deux appels, trois appels, quatre appels, les messages, on n'en parle même pas. Bonata, mi haalanima ɗum wonata gootum. Mais hay so tawi na arde e retard ma la répondude ma retard. Mais la arde ka. La répondude ma kadi ka. Ko ɗum ɗon faamata. Ko si tawi no mi alano arde, mi alama répondude, si mi appel manki ma mi ala noddude, créa problème ji. Kono lan wadde leer ko mi heɓi ɗon temps libre. An kadi faamu seeɗa, ta wawa sa jannga. Mon papa m'avait dit un jour, c'est qu'il a parfaitement raison. Le vrai poison de l'homme, c'est la femme. Ne cherche pas ailleurs. Celle que tu as à la maison, ko non poison ma. Donc, ay giti, c'est une ko. Ba anda ɗi modi, oui, c'est vrai, le mariage, le mariage, le mariage. Mais n'oublie pas d'abord, avant le mariage, tu fais du stage d'abord. Je t'ai appris l'amour, je t'ai appris à faire des choses. Maintenant, tu es marié. Tu me dis, ouais, mais écoute, a jombama. C'est vrai, bravo ma chérie. Tu peux aller. Min lan ari avec ton mari. Min lan ari e ñallu. Tu es marié, non? Bonata, fi Allah. Tu es marié, non? Tu arrives avec ton mari. Ok? Allez, déguerpis, s'il te plaît. Déguerpis, ñallu. Déguerpis, non. Désolé. Il faut aller. Il faut aller, s'il te plaît. Bonata, fi Allah, déguerpis, s'il te plaît. Famondiren, fi Allah. Awa muñño jooni, a muñño, fi Allah. Il faut pas que je m'énerve. Déguerpis. Je suis marié, je suis marié, je suis marié. Bonata. Va vivre avec ton mari, c'est quoi ça? N'importe quoi. Jooni mi noddete. Gare à toi de m'appeler. Gare à toi. À plus forte raison, un message. N'importe quoi. Har conci ɗi no jooɗiɗa. Hay huppugol ɗi conci o waawaa. Raabi. Raabi. Raabi, na mi on noddude? He, immi. Kono lappin ma ɗo. Ko mi on landa. Hoore no muusde lan nene. Hoore on ɗo ma muusude na golle ɗen ka suudu nder ga waɗa ndaar conci ɗi no joɗɗo haa jooni a wuppaali. Hoore on ɗo ma muusude. E diri to, diri to, min ka bettan minini. Minini, nda tuno neɗɗo wayay ne on ñaaye faaka, nda no wawɗa. Kono woni ma muusinde hoore nde. Aɗa noon tigi ɗon anndi ko mi jindi ko manki ko naane ko mi yalti. Allah jaara, nde muusaali taw, nde muusoyay noon. Mi wolanima ya continue école ma, wiɗa lan sira no ɓuri kemmu. Awa hannde noon, a yiyay ɗum ɗo jooni. Mi yiɗaano ya yango, mi yiɗaa ya sonjo, mi yiɗaa ya lettu ɓanndu maa no. Kono a wi'i rondagol pileto no ɓuran ma yeeyugol. Edi yawgol ɓen ɗo kadi. Na ko yeeyugol ɗum ɗon fof ko O, min mi tawaaka ɗum. Ko fii mi. Fii men. Mi lutti min, min ngoyla waawi jooɗagol ko suudu ga. Fii men. Ɗin mbuuɗi ngal alaa wallitorgol ɗin mbuuɗi ɗon kadi. Min. I, mi wonda nga wallitorde ɗe gor, jooni mi wolay tun wowla was ko aaden e aaden. Ko min inma ya yaw yeeya koya. Min mi innama ya yaw yeeya koya de. Jokku école ma ngo, sa waɗi ɗum ɗon, sa janngi jooni, haɗa ko ɗum ɗo wallini lan ɓernde nden. Na yaw go rondo ɗo koya ya jindina e saare nde. Nani, sa ga immaki jooni gaytoɗa gol, ɓay jooni ɗa ƴetti mi waɗi mi wa aaden goreejo muɗum. Mi wowlata ronka waɗa ko mi wowlan ma. A yetta. Mi nodday jooni bappa ma, mi wolna mo ko wonɗa wadde kon fop. Sustama wolande jooni. Eh? Ala ko mi kataki a yaw jannga, wiɗa rondagol ndiyan yeeya no ɓuran ma janngugol. Rondagol ndiyan yeeya no ɓuran ma janngugol. Mi nodday jooni bappa ma, jooni, jooni, jooni non. Ɗum ko jooni. Ɗum ne billa ko lawlan. Gollan tun jokkuɗon ɗo nodde. Ar tun no wawɗa, a hersi hoore ma. A hersi hoore ma. Yo jiwo foto woni e jooɗagol yeeyugol, na yawgol école. Ay, mi wowlay tun gootol jaaboɗa 10. Kono sina Allah sali, bappa ma ara jooni ñaawa hakkunde. Te iwu paajoji nin fii Allah. Jom waalo seeɗa si mi. Mi habbo waalo ɗa, ƴetti. Min ma rewɗo feƴu. Mor no mettan ma wonno. Kuɗa naata e ɗo yeeyugol, fi wota gownu golle ɗen nder ga. Ɗum ko école o jokkunoɗa wiya gollata golle. Kono sa naati ɗo ya golle e golle ɗen ɗo, hay huunde mi memata. A yaade ka bappa ba, min haray min hewti ɗo jooni. Sina Allah sali. Mon frère. Non, hey, tagaaɗo no sanjay. Tagaaɗo no sanja, François. Parce que min tigi mi sikkaano an mi tawrete ni. Ah bon? Regarde comment t'as changé, mon frère. Eh, mi jombi. Voilà. Mi yiyat tun anndi porto jam fiiɗo lan on ton. Anndi tawi mi accituma hoore makko. E kono yimɓe ɓe naya jogitorɓe hakkille maɓɓe ɗen. Kanko hakkille ma ɗen jogitor. Mi yiyat ɗo nena inni lan ma tun mi jomba obligatoire. Anndi yare mi décide mi jombata africain. Bien sûr. Si, ɓari kay ɓe acci ko acci ɓe ƴokki lan, ɓe ɓiɗɗo yaya. A faami, tawi hannde kadi o cala ko waawi. Mais mon frère, hey, goɗɗo ko ɗum ɗo ɗaɓɓata ka annama. Est-ce que a faami? Sa yi hannde buy no dogude, ya ronka artude ka mum, c'est parce que a ala ko artana. Mais sa yi hannde biro ma no dari ɗo, ɓe wallima ha hannde a jombi kadi tawata ko ka famille ma jombuɗa ka frère. Ko ya ɓurtu weltanagol Allah, weltanoɗa jama. Parce que ko ɗum ɗo woni bani Adama. Bani Adama taw sa nani ɓiɗɗo gorko, ko ɗum ɗo ko dewgal ngal frère. Donc ɗum ɗo min ko minnatama, ko ya ɓurtu wakkilagol muññoɗa, parce que ɗa anndi goɗɗo si woni ha a jombi. Ouais. Hannde kadi a wawata wano wawrunoɗa non avant. Yeah. Donc ɗin piiji ɗon fof ko an wattanta hilla. E kadi jogoroɗa mo hakkille ma ɗen an. Haya jogoro mo hakkille makko ɗen. Non, o ɗo quand même la yiɗi mo ɓanan fino. Voilà, ko ɗum woni toon bro. Yeah. Ante ko ɗum ɗon frère. Mo la yiɗi mo o ɗo. Goɗɗo si woni toon ha a jombi. Anndude ko sens njano heɓuɗa. On ɗo. Woodi yimɓe ko tawata, hey, hannde yimɓe buy ko ɗon toña ha. Ko ɗon yimɓe ɓe lettaade film. Taari hannde o debbo mo jom. Et puis mi gittima lango pingutu mo wonji ɓuran. Anndi a sonjande lan to mi juula nga. Mi ar ɗo kan obligatoirement ma mi juula. Oh. Wallahi. Hey, madame, ay o. O miɗo anndi o. Donc piiji gono to wona ya accam. O ɗo, sa wakkilike changement o ɗon ha o change. Eh, mi change déjà. Haray, haray, Allah walli. Et puis ɗo kadi, ɗo si ɓuri ɗo, ɗo gasa sambor suma, arani ɗo, mi ɗaɓɓay deuxième femme. Ko salla jaw. Eh, ko sama kala mo woni. Eh, non, Tima. Eh, Tima, ko sama kala mo woni. Non, mon frère, hey. Non, déjà, taw ala, fus ko jombanaɗo. Ko ɗum mankirma, ko tawata way hannde ala. No ɓanam fen, ɗo ɓanam fen. Ah. Pijanni fof change. Ah, n'est-ce pas? Ɗum wonniro non ero, an tiɗanni ba. Aɗo tigi, fayda naata e suudu. Naata e suudu few. Mais hannde ça va. Anndi aylen o debbo portojo e perdinɗo la. O